fulɓe fuladu kettoɗon keɗoɗon ko woni nde tuggere suudu dari ndu makka haɓanaka makka ndu dari muritali ndu haɓanaka muritali ndu dari mali ndu haɓanaka mali ndu dari sénégal ndu haɓanaka sénégal ndu dari guine bisawo ndu haɓanaka ndu dari guine seeku ndu haɓanaka ndu dari fuladu ndu haɓana koko woni ni nene goto ɓe tato goto kala huɓɓina fetel wiya yo goto kala war goto hoko waɗi ndu suudu ɗi haɓane ɗum woni o juma kolda fulɓe gacce leñol fawɗi jogui puyɗo fedde fawɗi jogui puyɗo wotano puyɗo mon no waddu on nde tuggere woni jokkere endam fuladu e Fouta Dialo e Fouta Toro e Sénégal kadda balɗe jaabo nde tuggere ko haali albarka Allah ji Umar merci kadde balle kala mbo yangani leñol ma Allah siptorma kala mbo yangani leñol ma Allah leytoma balde kala mbo yangani leñol Allah accatama mere ta neɗɗo wi'i wona ko wonani o woni Oumar Tama Sanka te wona kan tintino Tama Sanka ko tinnare e golle wannoɓe mbimo Oumar Tama Sanka nam wallay fulɓe fuladu e fulɓe Fouta Dialo e fulɓe Fouta Toro nam bisimilla nabdade ma eɗen jetta Allah e nulaɗo Allah eɗen jetta président meɗen monsieur Abdou Diouf lonka jon gueleji mi nebbi miñiraɓe amen debbo on ɓe mbiya ko jidde tuga jidde balɗe o hoore nanni e boyam on woni jidde tugawel on ko ɓeydu am ɓe jaɓade dewgal kono mi wasade wonde so ɗin ɓenni eɗen noggade o kuuɗel so ɗin ɓenni hombo ngaranamni ɓeɗo nodda bala Moussa bala ko kemade ko bala wattonade nangue on ɓe mbiyata Moussa Seydi mi haalda e buuɓo balɗe ko timmata albarka e golle ɗe enen neɗɗo jaa jogora jaa la mawɓe am ɗo jooɗiɗo jogora dane gore albarka e golle Seydou ɗe kalende mo arsigarane ko pulle ko halma ko watta
juuranaama ɗo min fran yamiɗo ko woni sababu mum so biyeteɗo Aliou Bouwar e Benjum ɓette machine aji ɗi ɗi sonna ɓetto ɓette ɓanɗo ko woppitimmataɓe ma jawe bawɗi ɗi sona so bawɗi ɗuwi kalama kamɓe ko ɓoggol jihadi miɗo nodde ɗo himo debbo mbo sargatani margatani mbo gamɗo o jiɗɗere ɗono debbo jawe taba yaade hokkaga heɗoɗago lawno faali tokkaɓe ko on ɓe mbiyata ayko ba kanko woni sababu jonne nde mi noddiɗo Allah ji Abou Doubary Cissé on woni sahay makko mi noddiɗo musidɗo makko bandirawo makko gorko komi noddi hombo woni nottoɗo on ɓe mbiyata Moussa Ndaw bala ɗiɗi bala man ko bayra mi Moustapha Balde o yo juuranima ɗo koto makko Moustapha Balde ay Kumba o juuranima ɗo Moustapha Balde ko jima makko ko beltijo makko ko jirrijo makko ko hiddotijo makko o juuranima ɗo 50 francs ɗum woni Kumba Gise Moustapha Balde oɗon dama golle ɗo so ɗin dañi on noddiɗo Bocar Cissé Hammadou Cissé Cissé gaari juma hay jamarjo e nden garɗo ɗo ko Adji Yacine e Adjaratou Maram an woni Maram Ba ko Adja Aïssa Gaye somi noddi Alassane Cinna noddatɗo ko Aïssata Cinna e Ramata Cinna e Jokare Cinna e Haydale Cinna e Diawo Cinna ɗiɗi ɓe nene goto ko Cheikh Sandou Baba rokkitiɗon mbiyaɗo mon ɗum kon fulle debbo
ko fulɓe hoɗum nana ɓeydade eɗen jeeɗiɗo e fulle gonɗo jontaɗo jon gandal ko Allah arkisi gandal ko Allah arkisi jaɓaneɗe ko Allah arkisi jabaneɗe fuɗal makko oɗon no donduɗe noddati koko man somma koto noddanmi ɗo e nder man somma koto wiyeteɗo sanka man somma taƴirawo Allah jiɗiɗo koto dawi o noddannomi ɗo ko sampurley e dema murley e yiroy murley e Souleymane murley e Hadji murley e Maba murley ɗiɗuɓe ɓene gotomo sortani baba ɓengowi o jongoma cuɓaɗo gornaɓe fotindinaɓe e babejo makko ɓamninanaɓe jahanabaji wandinanaɓe imma aljannaji ko yimɓe ayso ba ɗum jeeya ko kanka man gonna ɗum jeeya ko kanka man gonna leydi Guinée Bissau wonɗum golle ma ɓedde balɗo o yoɓo salmina ɗo mawnirawo makko wiyeteɗo silamaka ma woni silamaka balɗo ko neddal tayor omo joɗaniɓe bakara sigaɓe e samba galbin bilbacci bilali samba lekkimuɓe golle mi noddiɗo ko ɗo am o woni Fatoumata Seyni o woto ndindi babirawo am hawa taw mi noddiɗo fulle debbo am gande mari on ɗum wiyaɓe haqqi faɗo ma woni haqqi kokko jamde neɗɗo soɗo kumma babirawo yoɓamiɓe reedene to o jinmi siren mum oɗo wawa siren mum يزواجه إسلامه وهم الآن ومن يقول الله مجلسا يجب أن يجب القرآن المرض الآن الذي نقوله سوف أمره وعندما يبين الله يجب أن يقول Gambo andinoɗo andude gambo andinoɗo andude si ha ngama hen ko okkuranma jalla kala ko heɓima so a yettanima guettol duwara ganna afisi a yiidi e sellal huɗo tan yeddima ya golle alaji albarka golle ɗo bisimilla mon assalamu aleykum bandiraɓe julɓe woni sababu jirme nde ko on woni Aissa Ba adoram
London momi ko leydi Guinée Bissau leydi mon nana ko dara ko mamaji moɗon alpha moɗo feccuno ko dara ko mamaji moɗon alpha moɗo feccuno maganna ko mamaji moɗon alpha moɗo feccuno mansonna ko leydi mamaji mon ñawama ko tenen jiina tawi on tenen jiina on jibini cinna mawɗo on cinna mawɗo on jibini Alassane cinna e Aïssa cinna e Bokara cinna e Ramata cinna e Hawbata cinna e Diayo cinna ɓe hammani kayi acci e jama ko ɗon damta e jama eji ko hen jeyɗa hoɓɓa woni oɗon mo koldanniyawo ñawama ñoppanni ko Ibrahima Ba julɗo kulɗo Allah ko dawani e damal kulgal wattinta e damal kulgal hoɓɓa woɗon en mi oɗo to endu on ɓe mbiyata Adama on Adama so mbiɗo haala makko hoto o jeeya ko wiyeteɗo fanka tedɗi waliya Allah e bugaɗo Allah miɗo noddoɗo San Mourley e Demba Mourley e Yero Mourley e Soumaïla Mourley ɓe kuuɓani fondani wona galle Ali Dagal ko ɗe ɓurtoɗa toɗaɓe daga so a batorama dandal aɗa tawi so a batorama tamulde laamu aɗa tawi so a batorama ballal aɗa tawi so a batorama ko a jingowo aɗa tawi so a batorama ko a durmotoɗo aɗa tawi an woni Aïssa Ba kontin dadama wawodi ɓoggol Aboubacar Cissé santi ɗum noon ko ariɓe Brasa Dia e mine makko Fadi Seydi e meɗe makko Fodde Balde ko kamɓe tanti ɗum ɓe mbi ko ɗo woni jugari lam 2001 ko ɓoggol makko ɓoygol ɓe tanti ɗo ɓe mbaɗani ɗum tudde e heewe continue daɗe mum Fodde Balde
Alhaji Dia wanda ke bani gobe wanda ke bani sai ku an da sai ku ana sai ku ana sai ku sai ku sala sai ku sai ku yi da kun da na ka ga wala da Adama on Adama so miɗo haala makko hoto jeeya o jeeya ko wiyeteɗo fanka goɗɗi walida Allah eno laaɗa Allah miɗo nodda ɗo Sangourley e Demba Mourley e Yero Mourley e Soumaïla Mourley ɓe kurɗami pangami wona galle alijagal koɗo ɗum koɗo hade ɓalledade so a batorama dandal aɗa tawi so a batorama tammulde laamu aɗa tawi so a batorama ballal aɗa tawi so a batorama ko a jingowo aɗa tawi so a batorama ko a jurmotoɗo aɗa tawi an woni Aissa Ba kon him dadama yo woni ɓoggol atundugo hay sisere santi ɗum ɗon ko Ali Badara Kaja woni yo makko sadi seydi yo nene makko sodde balde o kamɓe santi ɗum ɓe mbiɓe ɗo woni jugaari lam 2000 ko ɓoggol makko ɓoygol ɓe santi ɗo ɓe mbaɗa mbiɗum tujjere heewo continue daɗe mum sodde balde
jibani Juba wanda jibani sai an da sai da sai ku fara sai ku sai da riga kun jibani na ka ja wada ya wanda jibani Juba wanda jibani sai ku an da sai ku ana sai ku sai ku mun sai ku sala sai ku sai da riga kun jibani na ka ja wada da